puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri buuɗal rumede fere feeña feeña e windere feeñjey ɓatake bindaɗo ñande nasande tati yarkoma hitande ujunnaje ɗe 19 ɓatake cellal ɓalli ɓatake wasiya nde tawno ganden docteur jertinte wasiyoma beele mbawa rentade hisnuma ɗum noon enenne e famɗude gandal e famɗude wittoji e kala saaha eɗen gostodira miijoji e namde faade ɓen hettuɓe yoga e gueɗe humpitiɓe ko fate banggue ñabbuli enenne kadi cakten beele enen kala mbawen rentade saabu min hooram kaalowo mi haalan mi gayna mi rutto mi hetto mi hocca hen kadi waaju ngo mboɗe naftoro beele kadi yeynade lappi gonɗi yeesam gila mi buɓɓade ɗum noon musidɓe tedduɓe wasiya men gadiɗo ko yidde wiide en tinnoɗen e jaram laaɓɗam mboɗo wasiyi bandiraɓe soye woyndu ƴoogɗa soye maayo ƴoogɗa soye ɓundu ƴoogɗa soye weendu ƴoogɗa soye robiñma mbistuɗa ƴoogɗa tinno sigguɗam ndiyam tinno jaggu misrel ma koyngel ciggaɗam ndiyam wonko ene soomo e ndiyam yitere yiyata kono sa siggi tan yitere ma yiyat eɗen jogui rafiji kewɗi hande e nder deedi men ala ko saabi ɗum so wona ɗe diƴƴe kala gonduɗo e reedu dogandu kala saaha reedu ndu muusa ndu harlo ndu doga e kala saaha ha wayno ndiyam yaltata e makko ni ndiyam ɗam o yarata ɗam laaɓani eɗen gandi ndiyam e ñamde so laaɓani rokkata ko kolora noon eɗen gandi fuɗɗorto ko ndogu reedu e tuure ndeke ndiyam so laaɓani en rokkana sukaɓe e kala saaha dañde ndogu reedu ɗum noon diƴƴe ɗe looɗe ɗe tinnoɗen lawƴen ha laaɓa ciggen diƴƴe ɗe gandirta ndiyam ɗam laaɓani soye robiñ soye weendu soye woyndu soye ɓundu kala ɗo wawi wonde sa ƴoogi ha gayni a joƴƴini ndiyam ɗam nde wonata minitaji 5 sa laari ma taw ɓakkere ne nder ene debbi toon nde tawno ndiyam ɗam aɗa laara ɗam kono wonko lombe nder majjam yitere ma nde yiyata kono sa joƴƴini seeɗa tan ma yi kala debbat ɗum so naati nder reedu waylat gueɗe kewɗe taweteɗe nder reedu ɗum noon musidɓe tedduɓe ene moƴƴi tinnoɗen ndentoɗen no moƴƴi ciggen diƴƴe ɗe kala hen mo jomiraɗo rokki yaajede yo sood masiŋel biyeteguel filtre de eau taw ganduɗa ene wawi siggandema ndiyam ma jara keelelam e kala saaha sa laari sukkode wonore dow ɗo ndiyam ɗam siggotoɗo sa ɓirti ma yi ko ɓellere woɗere coy taw ko leydi ɗum tigui woni ko yaltata hen ne ɓorwi ɗum faano ko nder reedu so yi ha nder wat ton ko laadol mum wonta toon no comme dasol ni ha ɓooya rokkuma toon ñaw goɗɗo
aɗa soyɗa aɗa daña ñabbuji gonɗi ala ko saabi ɗum so wona ɗeɗo diƴƴe. eɗen ñaagui bandiraɓe ƴogoɓe looɗe ƴogoɓe ko wawi wonde kala ciggue diƴƴe ɗe beele mbawen hisde hande ko ɗum woni ko windere nde wasiyi yimɓeɓe kala yo tinno jara ndiyam laaɓɗam so tawi en ngala diƴƴe laaɓɗe ciggen diƴƴe men mbawen yarde ganden ko enen dafate ko enen cafroto. Allah de wallata ko dariɗo, Allah wi ko reen hoore ma wallu hoore maɗa. hoddiro ne woodi kono ko an sabudinta hoddiro nde hoddiri ngo yanayma tinnoɗen ciggen diƴƴe men mbawen yarde diƴƴe laaɓɗe jarnen yimɓeɓe diƴƴe laaɓɗe taw potuji ɗi ciccani luuɓani kunuɗe lombaki hen no feewi. musidɓe tedduɓe ko wasiya men gadiɗo faade e renndo ngo kala. wasiya men ɗimmo mo jiɗɗen rewnude hen ko gowɗen haalde e kala saaha yidde wiide yimɓeɓe yoɓe tinnoɓe gusta gueɗe tati haɗe jetti nayyi. saɗa yiɗi hisnude cellal ma ɓandu tinno ustu nebam. nebam sukkata ko ɗaɗi ma so sukkima aron kattidde sa jooɗima koyngal ma jaɗat sa lelima aflima jungo ma jaɗɗat kala kaɗa waɗa a tinat ɗaɗi maɗa ɗi a tinat dadorde a tinat musallay ma kala nde tawno nebam ko ɗum woni ko wiyete ɓellere ɗum rokkoytuma ɓellere so heewe maɗa noon sukkat boli ƴiƴam ɗam ɗo rewanno so ɗum sukkima ƴiƴam ɗam natti sirkilde sa renaki rokkanma ko caɗele koyɗe musoje koyɗe ɓandu musoru saabu hanti ɓandu ndu ƴiƴam ɗam dogata ƴiƴam so dogani a wawata wonde neɗɗo timmuɗo tiɗɗo e kala sa gonata ko gaylaɗo aɗa yiile aɗa ronka famde hoore maɗa yo neɗɗo rento nebam kewɗam e ɓellere hewde guilay beur nebam gueɗe jaadoje hen kala ken rokkuma nebam rento hay ɗam ɗo kosam ɗam jiiɗa ɗam waɗi nebam yar hen ko hakkidi wona tan ha reedi waɗa boƴup heddo daña hen caɗele taw kadi ene ɗofti ɗum ndiyam galas ko hunde haɗande saabu eɗen gandi galas neɗɗo somaji watte koye nokkuji ɗo galas woni sa wari dammuwol ma mbatta koye galas sa jaggi liɗɗi maɗa a yiiɗa ɗi bona mbatta koye galas no liɗɗi ɗi korirta ƴiƴam walla mbiyen no galas o horirta ƴiƴam oɗo tew mo mbaɗɗa hen ni ko noon galas o horirta ƴiƴam ɓanduma haɗam natta wawde dogde e nder ɓanduma. ɗum noon musidɓe tedduɓe jiɗɗo cellal mum kala yo rento kala kene wiye nebam kam e galas. gueɗal gongal ngal ko sukara usta guilay kafe ma warga ma tufam ma aɗa wawi tan wadde limite e kala ñalawma no ɓeta no foti ñamata sukara ma andu nafoore maɗa. lamɗam jamma ndentoɗa lamɗam mbawɗam wonde kala woto ɓurtu yo hakkiɗindo ɗeɗo gueɗe so tawi a rentima ma dañ hen nafoore mawde an musidɗo tedduɗo beele mbawa rentade ñaw. so tawi a yeehi to docteur rentinte hono ni no kaldirɗen ni tan docteur wiyatma rento lamɗam rento nebam rento sukara a wiyaka noon ya accu kono mbiɗa ko ya ustu saabu eɗen gandi hay deftere Allah subhanahu wa taala qur'anil karim Allah wi ko ñaame jare kono woto ɓurtine yar woto ɓurtin ñaam woto ɓurtin andu haqqe ma andu fodde ma terɗe ma ɗe aɗa cohluma kono kadi ɗe cohlani ya sukku ɓandu ndu kala ha fofandu ronka yaltude ha gueɗel hen kala ronka gollade ko foti gollade e nder ɓanduma nde tawno ko masiŋaji way tan kono machine mo poɗɗa wadde essence mbaɗa hen gasoil way kono machine poɗɗo wadde pétrole mbaɗa hen goɗɗum way kono machine poɗɗo rendinde ɗum mbaɗa hen ndiyam rokka ɗum caɗele ɗum wonɗo ndendinta produit ji e nder ɓanduma rokkuma ɗum neɗɗo haadema jillodirde jarameje ngam yidde weltinde ɓeɗo hoɓɓe ɓe dañƴa tinno andu ko mbaɗɗa hen ko mbete janggo rokkataɓe caɗele an musidɗo tedduɗo rento jillodirde produit ji so warga jarata ataye yar ataye tan so zima jarata yar kokkama tan mbasa yaade fanta kala boisson mo ƴettuɗa hutoro on mbasa ɗa jillodira produit ji ɗi ɗum woni ko rokkanma crampe e nder reedu maɗa musidɗo tedduɗo mbawa rentade ma en gartu joni e dawal men ko fate banggue prostate.
musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe buuɗal yurmede eɗen natanɗo hen toɓɓere wonde musidɗo men Ahmadou Hampate Ba mo leydi Mauritanie mirowane en mbaddino e makko e yewtere yanje ko fate banggue cellal ɓalli guilay caame ha e paali hay ko fate banggue prostate seeɗa ko jubbuɗen hen ko en gandi hande so tawi a heeɗima ko wayno jayde RFI kala ñalawma ha yoga e bindande hande jahoje e nder keseji internet ha hande ko docteur eɓe ɓuuri wawde rokkude conseil ñaw hande lebtuɗo worɓe kadi barowo tampinde ɗumen ha ganduɗa jomumen natti fewde ko ñaw biteɗo prostate eɗen gandi ko ñaw kawniɗo enen mbiyatamo wuuguede ko ñaw kawniɗo wonata koye gorko to banggue less ɗo paali ɗi goni to yufat mawna rokkuma caɗele ko ñaw mettuɗo kamniɗo kono ene teska ene ɓuuri wawde addude oɗon rafi hebbinde ko wiyete ñamde tew boɗejo woni mbara dammuwol ma joni joni tan ñamagol enen kam eɗen mbiyanno ƴiikode wona so joomum yi tew tan wonata koye ƴiigde enen kam eɗen kutornogel konngol kono noon ene gasa taw en kumpitaki holko saabide ko addi ɗum ko on rafi so on monoyi maɗa walla omo jogori arde ma walla omo jogori fewjandema o fuɗɗorto koto tew boɗejo mbara dammuwol ma joni joni tan kirsagol ñaama sa duumima e ñamde tew keso sa renaki a dañat oɗon rafitto tar eɗen gandi rafi o ɓuuri wawde koye mawɓe kono hande hay sukaɓe ene jeemo ɗum ene kala saha so tawi mawni e keɓoya oɗon rafi hande yimɓe hewɓe mawɓe ene jogui oɗon rafi musidɓe tedduɓe ɗum noon hay to banggue e docteur eɓe humpitiɓe tebboli aɓe jamiri neɗɗo yo ñam tew mo ƴiƴam mum hoori mbasen wi tan yo tew won taw ganduɗa ko tew kirsaɗo joni tan ñaama ene waɗi ɓellere mum ne waɗi gueɗe mum kala ene rokkayma caɗele mbaɗamo e frigo maɗa haw waala janggo e jaam ñaama ko wayno tew naggue walla tew dammol ko wayi wonde kala ñaama ɗum janggo taw wona tew boɗe joni joni mbarɗa tan ndefa ñaama ene yawi addude oɗon rafi gueɗal gongal ko hebbinde lugguim no feewi e nder ɓandu lugguim oɗo kalteɗo hebbindemo tan ha ɓurta ene rokka prostate e wideɓe ñamde toujours tew baɗo graisse ɓellere ko nde wawi wonde kala ene rokka oɗon rafi ha tenti noon en kalino hen ñanden ko fate banggue kosam ha tenti kosam condi woni ko mbiten sélia kosam gonɗam e potuji ko fate banggue nido en walla bonnet rouge en ko mbiten grolia to ganduɗa grolia ko condi walla ɗam ɗo hen kosam ɗam mbiten sélia en walla vitale en kosameji condi ɗe so tawi tan woni a dañi duuɓi 50 sa renaki saɗa hutoroɗam a heɓoyat oɗo rafi biteɗo prostate ɗum noon ene moƴƴi neɗɗo rento ɗam ɗon kosam soɗon teski yimɓe hewɓe humpitiɓe ɗeɗon gueɗe kewani hutorade kosam condi ha tenti ko fate banggue sélia en nido en gueɗe baɗe noon kewani jabde hutorade ɗum gam andude so tawi a hutorima ɗum ko juuti ene wawi rokkudema ko wiyete prostate eɗen gandi prostate ko rafi kamniɗo no fewi ɗum noon ko jara tan kosam gonɗam e bidon ngaji ɗam taw ko liquide o woni ndiyam ɗam ko wayno kosam ɓirɗam waɗa e bidon ngaji walla waɗa e paquet aji a siwan jara ɗum ala baasi ɗum woni ko jiyata yimɓe hewɓe famɓe hande kosam condi ɗam oɗon rafi aɗam adduya ɗum ɗon no dañƴa duuɓi 50 fayi dow yimɓe hewɓe ne ndento ko cukalonto ko son noon kewi waɗnede café walla mbanne subaka mbadda e mburu ñaama kono ɓenne kadi so jeeyi ha dañi hedde duuɓi 1 2 3 kewi ko accinede eɗen mbawi rentade musidɓe tedduɓe ha tenti eɗen jogoni yimɓe hewɓe furɓade sélia oɗo saha mo gonen tinnoɗen ndentoɗen no moƴƴi en adday men caɗele mawɗe no fewi prostate so tawi a huuli tindi ɗum e nder maɗa so tawi e kala saaha aɗa hebbino tarade jamma ene hokka maale muɗum ene hokka maale ñaw biteɗo prostate lelɗa jamma tan e kala saaha gummoɗa taroyo aɗa wawi ƴewtade hoorema so tawi wona on ñaw ene jeeya e maale mum ene jeeya e maale prostate yidde tarade joɗɗa walla daroɗa tareɗe leela yaltude heddo aɗa otta aɗa force beele tareɗe ne jalta eyyi ɗum ene jeeya e jeemadema ñaw biteɗo prostate daroɗa han kadi aɗa ottikino en aɗa miccikino en aɗa ɓulkino taare fo ene jeeya hen
taroɗa ha ɓooya tan tareɗe mbayno dartoto ni mbayno kuppoje ni ha ɓooya kadi ɗe jeltoya pop ene jeeya e gueɗe gaddoɗe ene jeeya e gueɗe wonde prostate ene jeemoma ko hunde e hulɓinide prostate koye nder reedu wonata kono jippoto koye ɓooƴe woni less jippo toon ha waɗa paali mum mawɗi ene rokka caɗele won hen ne yaaha ha addana ɗumen caɗele goɗɗe kewɗe no feewi hande kam docteur eɓe heɓ mbaɗum opére ne cafra ɗum kono noon ko rafi mo cellal mum weeɓani kono kadi ko rafi mo ganduɗa yimɓe heeɓe poti rentade yimɓe heeɓe nde mbiyanno hanki heewi addude rafi oɗo hen prostate ko jokkodirde rewɓe no feewi wondude rewɓe wondude rewɓe e won hen noon ne mbiya wona ɗum addata ɗum ko wawi wonde kala rentade ɓuuri moƴƴande en musidɓe tedduɓe Allah subahanahu wa taala walla en mi arta e moon joni so gueno haaji roggere wonde nde jiɗɗen natande ko ɗon mbaynortoɗen buuɗal yurmede koko fate banggue paali 10 eɗen gandi paali enen mbiyata pawle jontinoje saaha kala ɗe jofayma nde tawno heewi addu ɗum ko ɓowɗi walla ñamal puykal neɗɗo mo ñamata ñamde natore mum rokka ɗum ɓandu wona ɓandu ndu tinoto ndu ala rokkuma vitamine walla ñamal puykal walla ngakkude ɗoygol walla hewde miijoji ko wayno misére jootede walla ɓowɗi ɗe gueɗe kala ne adda paali hewde miijoji ne adda paali saaha kala jiiyaɗo yooma ɓandu ma ndu no wuula nguleki yalta e kine ma an kala ɓandu ma ndu maayi ma gona e sorde jangol seeɗa jiiɗa tudde donka famde hoore maɗa soit ko ɓowɗi pinma ha naati ƴiƴam ma walla ko heege natma ha yetti ƴiƴam maɗa walla ko caɗele kemma ha kebbinɗa miijoji natɗa e ɗeɗon caɗele paali ko hunde fonde rentede ha tenti ɓowngu tinnoɗen woto ngamen humde fabion ŋaji woni arkillaji woni fabion ŋaji wona moustiquaire woto ngamen humde ɗum humande ɗum sukaɓe an yummiraɗo walla an babiraɗo walla an gonɗo responsable guel ɗo cukalel tinnon law ay fiɗɗu fabion o ha laaɓa ƴeewa so ala gudde ha tenti oɗo saamo gonen ko saaha ndungu ene fayanma ɗo tan e dumunna seeɗa dabbude mum kono ne teska ɓowɗi ne keewi sortude ɗo saha ɗi gona e caaleje ɗi gona e cuuɗi moggino hen ɗi gona e nder darabuji ɗi gona e nder huuɗoji walla leɗɗe so yiya hiiri ɗi jippo so ɗi jippima noon ɗon ɗo bertuɗa ɗo sa renake ɗi mbawi nadde ɗi gona nder sa fini subaka tawa cukalel ngel ne waɗi ɗaale ngel fiɗa woni puƴe boɗeje foof ene adda ɗum paali ene moƴƴi noon e kala sa ƴewtoɗa sukaɓe ma so ngala paali ƴewtano hoore ma sa ala paali ko woni cooda ko wayno boîte pharmacie mbaɗa e galle maɗa cooda leɗɗe mum mbaɗa hen mbasa ɗaccude tan ha dafeɗa ha ñodobina naweɗa dispensaire ala aɗa wawi sodde leɗɗe paali mbaɗa e galle ma aɗa wawi sodde alcool bande mbaɗa e galle ma aɗa wawi sodde leɗɗe sanuji mbaɗa e galle ma saabu aɗa ɗi e sukaɓe hewɓe guirɗi ene ɓuuta less guirɗi ene ɓuuta nderon kon ƴuufa e saaha kala ɓe gona e haktaɗa ɓe cirƴa waɗi noon ko saaha kala bonbon ŋaji ɗi muccata mbaɗi sukara ɗi e crème galsuji ɗi ɗum ne rokkaɓe sanuji woni feere woni vert ene rokkaɓe sanuji woni vert ene moƴƴi cooda ɗum e kala sa mofta kala balɗe 15 dokkaɓe ɗum ne kadi ne wara paali wonno paali kewirta e maɗa sanuji ne caabo ɗum sa ŋañim ɓan waɗa ɗaale saha foof caggal jomum woni to fuuno woni to kuutol ngol jaafoɗon enen ŋata jomum ne ŋaño so joomum yeehi dow wuuro wayata kono ŋatan ni so joomum ñaami ha haari joni ɓoyata reedu mum yolba ene andi heyɗani kono way tan kono elle won ko bifti tan ko ñamɗa ko keyɗa tawa hay ganduɗa so tawi ko bombo muccuɗa tan camora seeɗa sanuji kala ne mbaɗa noon ne rokkoya hay paali ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe poɗɗe wattede haqqillaji no fewi musidɓe tedde beele yimɓeɓe mbatten haqqillaji men mbawa rentade no fewi Allah subahanahu wa taala walla en Allah wi ko ɓiɓɓe adama mi tagui on mi rokki on haqqille beele dentoɗon ɗum noon Allah so rokkima haqqille ko an rentoto Allah
wiyata ne renma e ɓowngu Allah wiyata ne renma e hunde an mbiya tan ko Allah renata yo Allah renam hen ala ko ƴewdade Allah yimɓe Samud nde ƴewdino Allah dañin ko fewani woni yimɓe Salih wona deke ganden Allah ƴewdetake ko an tan ƴewata haqqille mo Allah subahanahu wa taala rokkuma o mbawa aynirde ɗum beele mbawa rende gurdam maɗa an musidɗo tedduɗo tinno eɗen gandi paali en yaha ruytina neɗɗo paali ne yaha hanata ƴiƴam ma mbiya Sar Abdoulaye Sarr accam hankkadi yimɓe no mbiya he elle ko o dabrimo elle ko o gollimo elle ko taw ganda ko min tan woowi walla ko min o yiyatno walla ɗum ara e hunuko he tan omo haalat kono taw ko paali nde tawno eɗen gandi jabet so naate ƴiƴam sukara mum so naate ƴiƴam ha yettima nder a ruytat sida so yi ha naate ƴiƴam ha woni nder a ruytat paali so yi ha naate ƴiƴam nder a ruytat cancer ko noon prostate ko noon foof ne ruytinma nde tawno ko ƴiƴam woni neɗɗo so ngakki ƴiƴam o gaylete o ronka fewde wona ndeke noon ɗum woni so yi suudu safara sa kala wiye holto komo ƴiƴam saabu ko mankude ƴiƴam sa manki ƴiƴam a wonata neɗɗo wona ndeke noon firti kadi so tawi woni a jogo ƴiƴam yo ƴiƴam sellu so ɗam sellani ɗam dogata e ɓandu ma no ɗam dogirta e ɓandu ma ni microbe naati hen goppa perda contrôle way kono téléphone ma ni saha kala so tawi o dañi caɗele écran o jawo yaltini message ɓooyi ɗaɗeɗo message ha ɓooye darto walla ñoƴƴa salo ha ɓooya o wona yimde ha ɓooya goɗɗum ara hen eɗen gandi ɗum filtodiral waya kono dinam ni dinam so yi ha fuɗɗima ɓorde so tawi kaset mum ne yima ñondiɗat ha ɓooya weela mbaɗa hen tutade beele kadi ene labta ndeke ƴiƴam kañumne so yahanate ɓandu cornique ene rokkuma kala kene wiye ruytude aɗa kaari en accam ɗum so heftimama seeɗa aɗa foti yaccade jaaha ƴeewoya docteur maɗa ƴeewa holko jogori hebdema an o musidɗo tedduɗo beele Allah subahanahu wa taala walla en musibam tedduɓe so buuɗalirumede feeri feeñe windere feen jayɓatake wasiya men hande ko cellal ɓalli ko ni wano musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketkimala kijjam yo jaam Allah ñallanen musidɓe tedduɓe